بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio City FM immorde Koloma. Haray alhamdulillahi rabbil alamin, karamo ko me'en Oustaz Mouhamadoul Amine ɓe seenike. Haray ko teddungal e mooɗon, ko towli mooɗon, hiɓe suɓani en ɗo mawdu moolanaaɗo moole, mawdu kelɗuɗo. Ɗum le ko honɗum? Ko fii tigi tigi on, ko honno iwretee ɗo yaare ka koɗooli me'en ka aljanna? Ko honno fii ɗiɗo fureeji? Ko honno fii ɗum ɗo? Honno ko ko wiyetee aljanaza? Ko honno ɗum ɗo gerdetee? Haray ko tooli mooɗon e etagol faama ɗiɗo programmeji moƴƴa. Ɗiɗo noon no haana faameede goy. Hiɗon geli fewndo ka fewndiɗen ɗo hannde, no woodi piiji ɗi tawi sukaaɓe ɓen no haana anndineede, faamuɓe ɓen no haana faamineede, ɓe faamina ɓe faamaali ɓen. Nde tawde ɗum ɗo si yani, si huunde nden nde ari, ko ɓe wi'ata ko kaari en e kaari en, ko mokbaaɓe ɓen fayda ɓuretee hikkineede e ɗum. Haray tigi tigi on wonɓe artude ɓaawo ɓen, hara kamɓe ɓe faamaali fii mum moƴƴa, ɓe hikkinoyee non, hara tigi tigi on ɓe hikkanooki e muuɗum. Haray hiɗa wi'a ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, haray meɗen weltani on, du'ani on, jarni on. Haray hiɗa wondi e ɓee ɗo journaliste ɓe meɗen, ɓee ɗo honno wakkilaniiɓe en fota, nene men Maymuna e nene men Khadija, haray hiɓe ɗo e honno e tawtuɓe ɓe ɗon ɓen kadi, ɓe ɓe woni e wallindirde, haray ɓee ɗo kañum kadi no wakkili fota, ɓe alaaka e lutteede ɗo. Haray on fow mooɗon hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna, haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, haray meɗen wi'a on tafaddal ya ustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على حبيب قلوبنا ونور بصرنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، أحييكم تحية إسلامية، تحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونهم سلاما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. E musidɓe julɓe, wano Cheikh Mouhammad Julde maakri ni, ko min Mouhammadul Amin Ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytun Teba Kubiya Labe, e yaltuɗo kulliyatu da Usuluddin, Al Jamiatul Islamiyya, Al Madinatul Munawwar, e kulliyatu dawa, e mo wonduɗon ɗo fewn ɗo, inchallahu, hannde kadi e nde ñalaande ɓurde moƴƴude e ñalaaɗe ɗen. E ɗum ko yawmul jum'a e o radio barkinaaɗo City FM 88.1, wonɗo Koloma ɗo. Haray toujours mi anndinay on, inchallahu, e radio, numéro radio on, haray toujours ko 622 83 46 46. Haray meɗen wondi e journaliste ɓe meɗen barkinaaɓe, e Nana Fofana, kañum e Nana, kañum e Maymuna, kañum e Kadiatou Fofana. Haray ɓe wondi e ɓee ɗo, ɓee ɗo woni wallude no waawen hejjindirde e yewtere nde, inchallah. Ɗum noon, no ɓe maakri noon, programme men on hannde ko fii aljanaza, fure. Ɓay bani Adama wuuruɗo o ko me o laato fure. Jooni noon, e Cheikh Oumar Julde, ɓe wii, "Ma yutlabu min al muslimi qabla al mawti awwalan." Ko honɗum ɗaɓɓa e julɗo ko adii o mayde? Ko honɗum ɗaɓɓa e makko? Ko al istidadu lil mawti tan. Ko hebilanagol mayde nde. Ko ɗum ɗon jama on buy, woɓɓe ɓen buy yejjiti. Wuurino sikkude maayata. Ñande woo hiɗen yiide mayɓe, maa hiɗen nande fii mayɓe, kono bani Adama, subhanallah. Haray jama on no yejjitude. Ɓe wii noon, yen anndu nde mayde, mayde nden ko jisrun bayna hayatayni, hayatu dunya al faniya wa hayatul akhirati al khalida. On faami? Mayde nden, hinde wayi wa pont wonɗo hakkunde aduna e laakhara. Mo beere wayi ɗon. Mo bee lumbay ɗon, ustaz. Hakkunde aduna o, aduna lannoowo, wonɗo e lannude ñande wo. Kañum e o laakhira luttoowo on. Mayde nden ko ɗon woni. Ɓe wii noon o aduna, Cheikh, ko mazra'atun lil akhira, ko ngesa laakhira woni aduna. Ko an anndi ko remata. Fa man amila salihan fi dunya naja min su'il hisabi wal azabil akhira. Mo golli ko moƴƴi ka aduna ɗo, o daɗa bonde, lette bonɗe. O daɗa hootirde bonde. O wona aaden luttoowo heddotooɗo ka aljanna sabu golle moƴƴe. Wa man amila su'an kana minal mu'azzabin fin naari jahannam. Mo golli ko boni, o wona letteteeɗo, naatoowo, letteteeɗo gila ka qabru haa ka jahannam, o naatoowo jahannam. Yo Allah dandu en. Amin. Ɗum noon, no haanani yimɓe ɓen e nde ɓe annditata nde mayde. Jooni ko ɗum woni e taw nde mayde? Ko ruuhu on wona itteede. Mufaraqatu ruuhu lil badan, ko ɗum woni mayde nde. Ko ruuhu on iwata ka ɓanndu. Ko ɗum woni ruuhu. Ko innetee ruuhu, yewtooɓe ɓen, karamokooɓe ɓen, ɓe wi'i wo ko ɓalum jillukun, notikun ka ɓanndu, wano leggal fuɗungal e sera ndiyam maa nder ndiyam, no ngal wondiri e ndiyam ɗan non, leggal keccal ngal wondiri e non, ko non kun ɗon woni e mum. Ko anndi kun, ko ittooɓe kun ɓen, tuma hewti yaltinagol makko ngol, yaltugol makko ka aduna ngol, arooɓe itta men ɓen, kamɓe ɓe anndi kun, ko kun ɓe ittata, kun bonata, kun ittete, kun naɓe, kun artiroye kadi ko watte. Allahu akbar. Kun no e nder bani Adama. Allahu akbar. Ko Allahu lanɗo gooto on tun. E ɓe o yamiri ittooɓe kun ɓen, kamɓe anndi kun. Allahu akbar. Inneteeɗo ruuhu on. Bani Adama fof no wondi e mum. Allahu akbar. Ko ɗum ɗon ittete. Ko ɗum si tawi woni Allahu lanɗo gooto on daali, Allahu yatawaffal anfusa. Ha? Hina mawtiha. Allahu lanɗo gooto on, o hunnay wonkii kin, o ittay kun tuma hewti maygol makko ngol. Wonkii kin iwoy, o ittay ki. Ɗum noon, al mustahabbu li kulli insanin dhikrul mawt. No yiɗana kala neɗɗo yo wata o yejjutu mayde, yo anndutu mayde. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu Nulaaɗo maaki, "Akthiru min dhikriha." Ɗuɗɗine anndutugol mayde nde. Jooni noon, al istidad lil mawti, hebilanagol mayde nden, Oustaz, ko al khuruju min al mazalim, wa tawbatu min al maasi, wal iqbalu ala taati. Ko ɗum ɗo woni hebilanagol mayde nden. On faami? Yaltugol e tooñe, tuuba, rutto Allah, rutto e Allah, fewtinira hoore mum e ɗoftaareeji Allah ɗi, jokka ɗoftaare Allah. Ko ɗum ɗon. Sabu Allahu lanɗo gooto no daali ka Suratul Kahf, "Faman kana yarju liqa'a rabbihi falya'mal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada." No woni, Oustaz. On faami? Kala jortiiɗo moƴƴere ka Allah, yo gollu ko moƴƴi dey. Hara o bonnaali dewal ngal, bonniral ngal sirku. Puisque sa juuli a janngi, kala ko waɗɗa wo, si tawi ɗa sirkude e nder dewal men, dewal ngal, haray dewal ngal boni. Yo Allah faabo en, Oustaz. Amin. Ɗum no heewi tew e men. Hiɓe rewde Allah, wallahi, yimɓe feddeji busi ɓe sirkude ka nder dewal. On woni sirku on. Sarful ibadati li ghayrillah. Ko sansugol dewal ngal ko wona Allah. Rewa goɗɗum ngo ko wona Allah. Woodi woɓɓe ndi ruwindi duɗɗi. Satata wiya qala Allahu, qala Rasul. Ko maaki tuma mawɓe maaki ma men, ma maaka ma, ma ɓe maaki. Ko ɗum tun ɓe woni e muɗum. Ɗum ɗon noon, yo Allah dandu en ɗum. Moƴƴa fes, yimɓe watta yiide. O tigi o tuuba, o rutto e Allah. Inna Allaha yaqbalu tawbatul abdi ma lam yugharghir. Ko ɗum Nulaaɗo maaki. On faami? Fadde ma o hiraali. Wonki ki hewtaali ka kono ɗon. Allahu lanɗo gooto on jaɓanay bani Adama tuubuubuye o. Fadde ma naange fuɗiraali, kange mutirta to. Moodi ebba ɗum ko ballal ne. Yo yimɓe watta yiili, ɓe tuuba, ɓe rutto Allah. Haray ko ɗum. Yo tigi watta yiili. E maygol ngol, Yo tigi watta yiili. Neɗɗo, ko o wuuri e mum wo, ko ɗum o maayata e mum. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Yub'asu kullu abdin ala ma mata alayhi." Akhrajahu Imam Ibnu Majah, hadise Jabir. Akhrajahu Imam Muslim wa Ibnu Majah. Allahu akbar. Wo neɗɗo immintinoyte ko o maayi e mum kon. Wakkiloɗen ko maayata e mum kon, tawa ko hara no moƴƴi kori. Naam. Sana ɗum haray ɗum woni perde. Naam. Yo yimɓe watta yiide. Naam. Jarama fota Oustaz, mi weltanike o mawdu on no laba. Haray noon fii yo jama on ɓurtu faamude ko wonɗo e maakude kon. Wakkilo ƴettite ka moƴƴi ɗon, ko ya wakkilo tabita e ko moƴƴi kon, ɓay a anndaa nde ƴettiteteɗaa. Naam. Wonaa wi'ugol habboto haa ka ƴettitetee ɗon ɓurta tabitude e ko moƴƴi. Naam. Kono si on tigi no duumi e mum, himo tabiti e mum, haray so ƴettitaama e mum kadi ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Naam. Naam, Oustaz. Ɓe wi'i, Oustaz, Naam. Ma yustahabbu lil insani inda ihtidarihi. Ko honɗum yiɗaa e neɗɗo si tawi woni mayde lajal ari e makko, naam, mayde nden ari? Ɓe wi'i ko ɓantugol mo ala janbil aymani ilal qibla. Naam. Fewtina ka qibla. Naam. Sabu Nulaaɗo maɓɓe maaki, "Al baytu qiblatukum ahya'an wa amwatan." Allahu akbar. Suudu ndun ko qibla mo on, wurɗon mayɗon. Allahu akbar. Mayɗon fewtinire e qibla. Naam. So fewtiniraama ka qibla, naam, on tuma ɓe wi'a, "La ilaha illallahu," ka nowru makko. Doy, "La ilaha illallah." Naam. Hara wonaa noddugol mo, haɓɓa o noototo si wowla. Ko innugol, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ɗon hara hewtii ka tanƴinaa ɗo, hewtii ka o ƴettitee. Hewtii ka o ƴettitee. Naam. So fewtiniraama ka qibla, o wi'a, "La ilaha illallah." Naam. Sabu hadise sahabaajo Nelaaɗo Muqal bun Yasar, o wi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Iqra'u ala ma," o wi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, ɓe maaki, si tawi woni mayɗo mon on no mayde, haray laɓɓinee mo, yani longinee mo kalimatu la ilaha illallah. On faami? Naam. Sabu hay si tawi hiɗa wondi e goɗɗo, haray ɗo weldi, Oustaz. Hay si wonaa julɗo. Naam. Ara imo nafu ma, hiɗa nafi mo few. Si tawi woni himo mayde, a ari a ɓanti, a wi, "La ilaha illallah." Naam. Ɗum ɗon kadi ella o alaa. Jaaraama, Oustaz. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, hari ɓe jogino paykun Alyahuudu no gollanaynooɓe. Naam. Fa marida fa dhahaba ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah. Fa dhahaba ilayhi nabi. Nulaaɗo ɓay nani mo nawni, Nulaaɗo seeni ka makko. Ɓe seeni, ɓe ndaari mo, ɓe tawi fewndo himo laawol ƴettitegol. Nulaaɗo maaki, "Qul ashhadu an la ilaha illallah, naam, wa anna Muhammadan rasulullah." Allahu akbar. Paykun kun ɓanti, ndaari Nelaaɗo, gite mum ndaari Nelaaɗo, ndaari baaba mum. Baaba e mum inni, "Ati Abal Qasim." Ɗofto baaba Al Qasim. Naam. Ɗofto Nulaaɗo. Naam. Paykun kun wi, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo maaki, "Alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar." Allahu akbar. Rawahu Imam Ahmad fil hadis. Nulaaɗo maaki, mi yetti Allah o waɗɗo lan sabu dandugol o payku yiite. Juulaali hay ñande won. Tawi nafoore heɓi ka. Ma inaati aljanna. O yi geɓal ngal. A ko ni woni ɗum. Yo yimɓe ɓe watta yiili noon mayɓe goo. Buy woɓɓe ɓen, si ko ɗumaniiɗo ɓe ƴetta Qur'aana ɓe inna ɓe fawde ka ɓernde. Ɗum ɗon la asla li dhalika. Allahu akbar. Ƴettugol Qur'aana fawa e ɓernde maayo. Ndey mo maaya. Ndey mo maaya. Naam, naam. Ɗum fayda ɗum ɗon, ɗum ko bida. Jaaraama. Sabu hay o hadise filliiɗo, "Iqra'u Yasin ala mawtakum," ko hadise da'ifu non. Allahu akbar. Wona wonde ma fii si tawi woni. Wona wi si wona selluɗo. Naam. Wona fii si tawi no woni si o maayi janngangol mo Yasin. Si on ɗo woni hay lowɗo ɗum to kan sella few. Ha? Sella? Naam. On faami? Min jaaraama, Oustaz. Yasin on. Al-Qur'anul Karim. Wona janngante. Wona janngante, wona fii mayɓe ɓen. Naam. Innamal mashhuru qira'atu, naam, baynal ahya'i li yastafidun. Jaaraama. Hakkunde wurɓe ɓen. Li yunzira man kana hayyan. Naam. Wa yahiqqal qawl. Naam. Ko non woni, Oustaz, non woni. Ko fii Ko waajorde wonande wuuruɗo. Kono woɓɓe ɓe no sikkude hay ka o maayi ɗon ko waajorde makko. Allahu akbar. Ɓe watta yiile ɗi piiji. Jaaraama. Ndaara ko windi kon. Jok gollira ko windi kon. On jaaraama. Acca ko sella kon. Few. Acca waɗugol faale wonki mum. Woɓɓe buy ɓe haɓɓiti yimɓe ɓe waɗay faale wonki maɓɓe ɓe accu ɗum. Naam. Awa ko ni si tawi woni Allahu lanɗo gooto on waɗi, o tigi wonki kin e no yahude, ko ni o longinirte. Jaaraama. Amma si o feƴƴini lootugol mo ngol, ɗum e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe yamiri ɗum. Naam. On faami? Ɗum no waɗɗi lootugol ɓanndu ndun fop, itta soɓe on, Naam. ɓorta concol ngol o feƴƴiniri ngol. Allahu Ko ɗum woni ittugol mo bonɗan inneten ɗum. Allahu. On faami? O, jooni noon, si tawi woni o tigi no looteede, ɓe sifii ko honno o lootirtee. Naam. Faami? Mayɗo on. Ɓe inni, o waɗete ka towti seeɗa. Naam. Awra makko on surre. Naam. Ɓe taara linsere ka junngo. Naam. Ɓe loota gila ka wuddu haa ka koppi. Naam. On tuma, si tawi woni sidiri alaa, ko uuri, ɓe waɗa ndiyan saabunde ɗen, ella o alaa, ɓe lootira mo hakkunde ɗon. Naam. On tuma, yilto non, ɓe salliga mo. Ɓe waɗa linsere, ɓe loota ñiiƴe ɗen, ɓe salliga mo. Naam. Ɓe gayni, ɓe loota senngo ñaamo ngon. Naam. Si ɓe lootoya kadi senngo nano ngon kadi. No yiɗaa ɗum e waɗugol ndiyan ɗan lootugol laabi tati. Jaaraama. E waɗa tiiri, waɗa ko uuri. Jaaraama. On faami? Waɗa ka hoore ma, ka waare, Naam. ma sana ɗum ka tiinde, ka juuli, ka sujjirta ɗon. Naam. Ko ni woniri lootugol mo ngol. Jaaraama. Est-ce que on faami? Wonaa wonde a fii si no satti. Naam. Kono buy faama No woni honno lootirte. No woniri. On faami? Ɗon haray saabunde watte, Oustaz? Yo tigi no waawi waɗde saabunde. Inchallah. Yustamalu saabun. Inchallah. Tigi no waawi lootirde mo saabunde. On jaaraama, Oustaz. Saabunde taw si loota mo. On jaaraama. On faami? Waɗa mo saabunde, loota mo taw haa o laaɓa. Si loota mo noon lonngal ngal. Aha, ko ɗum ɓe inni alkhulasa ko raɓɓiɗi ko, Oustaz. Ko suuɗugol awra on. E loota ɓanndu ndun fof. Naam. Istimalu sabun ya juz. Gollitirgol saabunde. Alhamdulillah. Ko uurateeri sino toon wa sidri, tiiri, wano nun awa. Lootugol laabi tati, ma nayi, ma jeɗɗi. Fof no waawa. No o tigi tuuniri o, on faami? Inchallah. Ko noon kañum kadi, haamugol seeɗa, teege on, si ɗumanno, loota wata taw soɓe seeɗa no luttunoo toon. Naam. Ella o alaa e ɗum. Inchallah. Kasratu sabbul ma e o tigi waɗa ndiyan ɗam moƴƴa. Naam. Taara linsere e muɗum. On faami? Ɗum ɗon fof o tigi waɗa loota. Jaaraama. On faami? Kinal ngal e hunnduko kon fof o tigi laɓɓina. Naam. O wuyɓa mo. On faami? Ɗum ɗon fof ɓe waɗa ɓe loota mo haa o laaɓa. Naam. On faami? Si tawi ndiyan alaa, ko taamingol mo. Naam. Taamingol mo, haray ko ɗum ɗon watte, Naam. waɗe tiiri. Naam. Waɗe maa ko uuri, Naam. parfum. Naam. On faami? Amma ñaawoore fii saqt, yani reedu yanundu. Amma fii reedu yanundu, ɗum ɗon, reedu yanundu ndun, si tawi boobo on waɗaali hito, ɗum ko yo asoye tun ire. Si tawi noon iiliima waɗi hito, Naam. haray ko yo juule. Inchallah. Haray e ɗumanne. Naam. E surre. Naam. Est-ce que on faami? Naam, inchallah. Ɗon kadi haray o ronete. On ɗon kadi o ronete. Naam. Haray ɗon o ronete. Inchallah. Haray ko noon e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki. Naam. Iza stala saqtu sulliya alayhi wa waritha. Naam, jaaraama. On faami, wa wuritha. On faami? Naam. Haray ko noon woniri. Jooni, e waɗugol hito ngol, ko iilugol ngol, ma sana ɗum wullugol ngol. Machallah. Ɓeɗen makko boobo. Inchallah. On faami? Naam, Oustaz. Ko noon si tawi ɗum ɗon gasi ka lootugol, waɗugol kasange on, ko sunna. Hino waɗɗi si ko gorko, conci tati. Naam. Dane, si tawi woni no newi, on faami? Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kam, ko noon ɓe waɗirno, on faami? Ɓe inni, ko noon ɓe waɗirno. Naam. Si tawi woni ko suddiiɗo, khamsatu aswabin. Naam. Conci joyi. Naam. Izaran wa khimaran wa qamis wa lafafatayni. Inchallah. Faami? Wudere nden e tiggaare nden e waanaare nden. Naam. E Ko ño'a, ko moƴƴina ɗuma on no, ko seeka moƴƴina qamis kon e taranɗe ɗiɗi. On faami, ɗum woni joyi. Inchallah. Ko ni woni telemma ka kasange, telemma gorko e debbo. Amma juulugol fure o, ɗum ko sariya l'islam no yamiri ɗum, gorko e debbo fof juulete. Fure on juulete. On faami? Ɗum ɗon en ala problème e muɗum. Joni ko noon. La ba'sa wa qad, on faami? Sabu hadis, sabu gorko e debbo kadi fof juulay fure. Sabu Sa'adu bun Abi Waqas ko feƴƴini nene Aisha e rewɓe sahabaɓe ko buy arno tawa juulugol. Sa'adu bun Abi Waqas, min al asratul mubashirina fil janna. Ka juulirde Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko honɗum haɗa e rewɓe ɓen? Ko yahugol ɗowta fure on ka berɗe. Na juulugol ngol dey. Ɓe wonay haa ɓe juula fure on. Baraji no e mum moƴƴa non. Inchallah. Ɗowtugol fure on, ɗum ɗon ko worɓe ɓen ɗowtata mo haa o surre. Juuroyagol berɗe ɗen, ɗum ɗon ko fii rewɓe ɓen. On faami? Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man shahida al janazata hatta yusalla alayha, falahu qiratun. Wa man shahida hatta tudfana, falahu qiratani." Rewɓe no jogii geɓal ka julde. Ko fotata e fello Uhudi barki. On faami, worɓe no jogii geɓal laabi ɗiɗi e muɗum si tawi ɓe juuli, ɓe naɓi, ɓe surroyi. On faami? Ɓe jogii baraji mum. Kono ziyaratul qubur on khassa lir rijal. Ko worɓe ɓen tun juuroto qabru. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za'iratul qubur. Nulaaɗo no huɗi juurotooɓe qabru. Rewɓe ɓen wata, wona rewɓe ɓen juuroto qabruji ɗin. On jarama fota, Oustaz, haray o weltanama, on du'anama, on jarnama fota. O waɗani en ɗo mawdu labaɗo. Jama on yo watta yila e oɗo mawdu, jento mo, faama mo moƴƴa. Janngo janngo woto on tigi immino e ɗo lootugol fure. Hara o annda, hara kadi nande ɗon o ekkitoto. Hara kadi na ɓe o wondi ɗon ɓen ekkitata mo. Hara ɓe wawata. Hara ko kanko noon wiyete ko wawɗo on. Ha, ɗo dey yo jama on watta yila e oɗo mawdu moƴƴa. Ɓe yiltito mo ɓayri ko pellet. Si on tigi warri no makirɗon ni, haray o hawri e sawaba. Alhamdulillah. Haray tigi tigi on o weltanama, Oustaz. Naam. Oustaz. Naam. Juulugol fure, yimɓe ɓen no ɗuuɗiri wo, o tigi heɓay baraji. Naam. Ko ɗum waɗi si no yurmi ha, ko goɗɗo mayata ka capital ɗo rondena ɓe ka fulawa. Naam, naam, naam. Ah, naam, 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 naam. No yurmi. Hara ko ton yimɓe ɓen ɓuri fanɗude. Ko ton yimɓe ɓen ɓuri fanɗude. E fii ɓen ɗon. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. Ma min rajulin muslimin yamutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan. Naam. La yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahumullahu fihi. Naam. E as-sufufu. Naam. On faami? Mi faami. So wona Allahu lanɗo gooto on waɗay barke e saffa maɓɓe on, Allahu lanɗo gooto on waɗay e tefore makko nde yotto e makko. Naam. Worɓe 40 ɓe sirkanta Allah si juulima. Haray ɓe sirkanaali Allah. Allahu lanɗo gooto on yaafoyto o tigi. En anndi noon, ɗum ɗon ko hasi kon, ko ɗo worɓe 40 on luttata. Naam. Kariatu. Kariatu. Naam. Ko ɗo worɓe 40 on, ko ɗo ɓe luttata. Haray ko ɗum ɗon woni. On faami? Amma saffaaji ɗi, ko yo ɓe saffinor, ko yo ɓe saffinor wano, Naam. wano saffinorte noon. Naam. Est-ce que on faami? Wano saffinorte ka julde noon. Ah, voilà. Il est là. Wano saffinorte ka julde noon, ko ɓe saffinor noon. Ko ɗum ɗon haani. Naam. Kama yusaffuna fi salatil maktuba. Allahu akbar. Fa yukammiluna sufuf al awwal fal awwal. A yiyay ɗo saffuji ɗin, Seex. On faami? Naam. O yiyay ka saffuji, Seex. Naam. Ɓe saffino façon saffuji ɗin fof. Yeeso, woɓɓe wona yeeso, hikkoye ma mum kuntu daɓɓum. Naam. Daɓɓum ko hikkito ɗum, daɓɓum ko. Yimɓe men ɓen hay saffu, hay ka nder julde, ka julde du ɓe jaɓata saffu. No mankude. Jaɓata. No woni rusa. Si goɗɗo, si ko fure kadi, aye ɓe saffino cuntoy cuntoy. Annda ko arango non ngol timminte. Naam. Hikkitingol ɗon ngol, hikkitingol ɗon ngol. Saffuji ɗin feewa. No woni rusa. Fure on kañum kadi ko no ɗa saffinorte, non hana saffinorte. No woni rusa. Kono yimɓe ɓen, Ɓe ƴetta ɗum ɗon ko tiiɗi. Ɓe watta yiile e ɗum. Ɓe saffino moƴƴa. Amma mawqiful imam. Wo imamuɓe goo si innama bisimilla jonnama teddungal yo jolnu. Subhanallah. Ɗum waɗi ɗum ko janngante ɗum ustaz ado hewtude. An faami? Yo yimɓe watta yiili. A yi'ay si innama yo imamu jolnu. Woɓɓe men hewtay tun ɓe inna, ɓe daro ɓe inna Allahu akbar. Ɓe annda ka gorko darante, ɓe annda ka debbo darante. Naam. Joni anndine men ustaz. Aw. Ustaz, no jeeya e sunna Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. An yaqifa al imama inda ra'si rajuli wa wasati al mar'a. Allahu akbar. No jeeya e sunna Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nde o tigi daroto. Nde imamu on daroto, ka sala gorko on ka hoore. Naam. Gorko fof gorko, ka fewndo hoore darotoɗa jolna. Naam. An imamujo, jolnowo fure o. Naam. Si ko debbo, ka hakkunde. Naam. Naam. On faami? Si tawi fureji ɗin no ɗuuɗi, worɓe e rewɓe, ko gorko o, worɓe ɓen attete ardineede. Naam. Gorko njano on paykun kun hikke ɗon. Naam. Koyɗen feppindire e suddiɓe ɓen. Pooɗe hakkunde hoore koyɗen e hakkunde suddiɓe ɓen fota. Wona on ma fureji ɗin feppa yetti. Naam. Sifa no buy woni e warrude ni. Naam. Na non, on faami? Naam. Wona non. Naam. E paykun deyunkun. Kañum hikkine e debbo on. Naam. Ɓe fof ɓe juule e julde wootere. Naam. Waawa yonde ɓe, ɓe fap. Naam. On faami? Haray ko noon, wa yuj'alu ra'su tifli inda ra'si rajuli. Inchallah. On faami? Haray ko noon warrinte. Naam. Haray ko noon warrinte, Cheikh. Koye watta yiili. Naam. Haray yo yimɓe ɓe, yo ɓe watta yiili. E ko ni fure on juulirte. Njaaraama. On faami? Wona yo o tigi artun daro, juula no juuliri wo. Naam. Wona non. Naam, sa. Si a annda, wata a feƴƴu yeeso tampina jama on. Pellet ɗum. Wata a ƴettu geɓal ko a wawata. Pellet ɗum. Fii teddule. Fii teddule. Ko ɗum ɗon tampini en mo bee no yiɗi teddungal. Ko sago mum ko kañum tun teddata. Ma kañum tun innete yo teddu. Ma ko yo inne ko kaarini, yo hollito. Ɗum alaa ko nafata goɗɗo. Kara han ko tawata hara ikhlas heɓi keɗon, Oustaz. Kara han ikhlas heɓorta ɗum. Kara han so wona riya a naatata. Naam, naam. A riya o noon, min sirkil asghar. No woni, Oustaz. No jeeya e sirku tosoko. Pooɗa jooni sirku njano. Naam. O tigi naata nder ton ukko. Naam. Hara no hulɓini, hara no hulɓini, Oustaz. No hulɓini. Amma sifatu salat, juulugol ngol, ɗum ɗaaka kad imam on darotoɗo yewtude. Amma juulugol ngol, Fatiha e simoore ndaɓɓure, raɓɓunude si Allah newni a wattiɗo wona huunde. Ah, ne? Har na Fatiha on tun? Ara, sa waɗi ɗon Fatiha e Qul huwallahu, ma Fatiha e Inna a'tainaka al kawthar. Naam. Ma fi muskila. Ah, inchallah. Haray e ɗum ɗon fof. Haray ma fi muskila sa waɗi ɗum. A waɗi Fatiha, a waɗi simoore. Naam. Wona fus. Haray ɗum ɗon fof. Haray ma fi muskila. Haray ɗum ɗon fof ma fi muskila, Cheikh. Naam, ok. Ella alaa e waɗugol simoore nden. Ella alaa e waɗugol simoore nden, kara ɗum Fatiha e simoore. Naam, si ɗon non feƴƴi. Si tawi woni ɗon feƴƴi. Naam. On tuma o, nde o tigi no waɗa Fatiha e simoore nden, o uuzo, o jannga Fatiha on e simoore ndaɓɓude ɗon. Naam. O hikka ɗon salatu ala nabi. Inchallah. Wona salatu goɗɗum goo dey. Naam. A nanay ɓe inna Fatiha e salatul Fatiha. Ka juulugol fure? Woɓɓe ɓen no sikkude. Fatiha. Naam. Si innama Fatiha e salatul Fatiha, lanni. Allahu akbar. Kamɓe ɓe sikkude salatul Fatiha no ɓuri salatu ala nabi. Allahu akbar. La ilaha illallah. Naam, hulɓini, Oustaz. Ɗum ko gootum. Ko Fatiha e salatu ala nabi. Naam. Njaaraama. Ko ɗum dey. Ko ɗum hana hay dooreede. Naam. Ko ɗum hana hay dooreede. Naam, Oustaz. Wona yo goɗɗo waalo inna no hoyɗi kañum e Nelaaɗo. Naam. Ƴetta ɗum wi'a direct o tigi jooɗodi e Nelaaɗo o yii ɗum ko ɗum ɓuri Fatiha. Allahu. Ko ɗum ɓuri salatu ala nabi, subhanallah, yimɓe watta yiide. Naam. Yo ɓe watta yiide, Oustaz. Naam. Ka diina, wona feere, wona faale. Naam. Goonga on ko windi kon. Qala Allahu wa qala Rasul. Yimɓe ɓen accu ƴetta ɗen defte. Jogo ɗum, gollira ɗum. Acca sabutugol. Jokkuɓe qala Allahu wa qala Rasul. Acca sabutugol. Jokkuɓe sunna Nelaaɗo. On jaaraama. Ko honno julɗo wuurirta hara wona sunna Nelaaɗo o jokki? Hara no hulɓini. Ko honto ɓe yimɓe woni? Ndaare ko bani Adama woni, a sikka e hakkille ala. No yurmi, no yurmi, no yurmi. Yimɓe watta yile mum. Ɓe jannga Fatiha. E simore raɓɓuɗo nde. Ɓe habbira. Ɓe jannga salatu ala nabi. Ɓe habbira. Ɓe du'ano mayɗo on. Ɓe habbira. Ɓe salmina ka sengo ñaamo. On faami? On jaaraama. Haray ko ɗum ɗo woni telen makka juulugol fure. On jaaraama fota, mi weltanike on Ustaz, haray on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama fota. Haray on laɓɓinani en ɗo hannde ko haani laaɓude, ko haani faamude. Haray en anndi si on tigi ari ka juulugol fure, haray si tawi ko fure on, si tawi ko duhiiɗo, haray imam on ko yo daro ka fewndo sala. Si tawi woni ko suddiiɗo, haray ko yo daro ka hakkunde. Haray en anndi kadi hino sella si on tigi janngi Fatiha on ka o ɓeyda ɗon simore. Kono noon si innaama ko juulugol e Nelaaɗo, haray ko salatul ibrahimiyya on. Haray ko on ɗon woni ko ari ka defte kelɗuɗe, defte selluɗe. Haray jama on yo watta yila e ɗum fota fota, wata ɓe jaɓu wedditaade ɓe welsindo. Haray hiɗo waawi noddude ɗiɗo numéroji ka radio City FM, 622 83 46 46. Haray hiɗon du'ana, hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗo waawi noddude. Naam, Oustaz. Toujours haray kono wiruɗen noon. Naam. En anndintinay ɓe ko City FM 88.1. Naam. E noon onon kadi. Naam. E Cheikh Ahmadou Julde, Mouhamadoul Amine. Naam. E kañum e nana no ko hikkorani en to. Inchallah, inchallah. Telema no waawi en hejjidirde e maɓɓe. Ɓe jaaraama. Inchallahu. On weltanaama, Oustaz. En anndinay ɓe wonde ma si tawi fure on no juuleede. Naam. Ɓantugol juɗɗe wiya Allahu akbar ka kabbiraal ɗin nayi non. Naam. Il faut ko ɗum ko sunna. Naam. Foti waɗay ɗum ɗon. Inchallah. On faami? O tigi o habbiray. Naam. On faami? So on tuma so tawi woni o gayni, naam, o du'ano fure on. Inchallah. On faami? Naam. O du'ano fure on. Inchallah. On tuma, si o salmina. Ko ni o tigi gerdirta. Naam. Haray ko ni o tigi gerdirta. Si tawi noon, o tigi ari, o tawi hiɓe juulude, ɓe heɓi darnde ɗiɗi, darɗe tati, kan kadi yo habbir. O taw ɓe heɓi kabbiraali ɗiɗi. So tawi ɓe heɓi kabbiraali ɗiɗi, naam, yo o habbir, o jannga Fatiha. Naam. So janngi Fatiha, on tuma o tokkito ka o tawi ɓe o. Naam. Haray lanni. Haray ɗon si ɓe honno, si o tawi ɓe ka Fatiha, ka habbirango arano moƴƴi, ɓayri ɗen geli habbirango arano on ko janngugol Fatiha. Naam. Habbirango ɗimmo ngon ko juulugol e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Habbirango tataɓo ngon ko juulugol e fure on. Juulugol e fure on. So tawi ɓe ɗon, naam, ka juulugol fure, naam, yiɗa fatori mo, inchallah, ko yo o janngu Fatiha on arano. Inchallah. On tuma noon o tawta ɓe ka du'anagol fure on. Inchallah, inchallah. Haray selli. Inchallah. Ɗon haray wona yo habbir tun o acca Fatiha on. Wona yo habbir o acca Fatiha. Naam, habbira ngo nayaɓo ngon, si on tigi waɗi ɗum ɗon ko yo du'ano jama julɓe ɓen fof. Yo du'ano julɓe ɓen fop. On jaaraama. Fure on, ko yo du'ano julɓe ɓen fop. On jaaraama, Oustaz. E fure julɓe ɓen fop, haray ko yo du'ano ɓe. On jaaraama. On faami? Naam. Haray ko ni. Mo naati ka juulirde, Cheikh. Naam. Man dakhala al masjida lis salati ala janaza, naam, wa lam yusalli al farda, naam, yusalli ma'ahum ala al janaza, naam, summa yusalli al farda. Inchallah. Shukran, jazakumullah. Si tawi o tigi naati ka juulirde, naam, o tawi ɓe juulde fure on, naam, o juulaano fana, naam, haray yo o juulu de maɓɓe fure on. Naam. On tuma si o juula fana on. Naam. No woniri, Oustaz? O jaaraama, yo warnu. Albarka. Jaaraama. Sabu al janaza tafuutu wal fardu la yafuutu. Naam, inchallah. Faami? Naam. Farilla on e fuutotaako. Naam, inchallah. Janaza on noon, on si feƴƴi fuuti. Ɗum anndi ko fardu kifa ɗon haray ɗum anni. No woniri, Oustaz? Faami? Jooni haray ko noon e Cheikh. Naam. E Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe maaki. Telemma ka juuragol qaburuuji. Naam. Wata rewɓe ɓen juuro qaburuuji ɗin. Inchallah. Worɓe ɓen yo juuro qaburu. Inchallah. Ɓe maaki, zurul qubur. Naam. Fa innaha tuzakkirukumul akhirah. Pellet. Juure qaburuuji ɗin anndintinay on kal akhirah. Naam. Wonaa ɗum accugol haa ñande julde jombente. Ɓay enen inna hay jombente julde. E pourtant le jombente na julde. Wonaa julde fes. Pellet. E acca ñande jombente. Naam. Ya inna juuroyagol qaburuuji ɗin. Naam. Ma sana ɗum ka donkin. Naam. Ya juuroyo qaburuuji ɗin. Naam. An a alaa so wonaa e ɗin ɗon tun juurotoɗaa. Naam. Ɗum ɗon wonaa Juuragol qaburu wonaa ko hettante ñalaande. On faami? Ko yo tigi wattan yiide. Inchallah. Amma juulugol fure on dagotaako e leerji tati. Yimɓe watta yiide. Salasu sa'atin naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, inchallah. E saa'iji tati, Nulaaɗo haɗi juulugol fure e majji. On faami? Hiina tatlu as-shams, tuma naange ngen fuɗata, ka puɗal naange, wata fure juule ɗon, Nulaaɗo maaki wata fure juule ɗon. Waqtu zahir, ka tumbere naange e hoore. Naange ngara hewti tumbere hoore. Wata fure juule ɗon. Inchallah. Waqtul maghribi, ka futuro. Wata fure on juule. Ado futuro on. Ado futuro on. Ma ka futuro tigi. Naam, naam, naam. Ko tuma futuro on salmina. Inchallah. Si futuro on non salminaama, fure no juule ɗon. Inchallah. Sabu Abu Bakr Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan, ɓe fof ko jemma juulira. Machallah. Ɓe fof ko jemma ɓe ɓe surrira. Allahu akbar. A faami? Ella o alaa surrugol jemma. A faami? O tigi noon, si tawi woni ko naafiqiiru ndu faalaaka l'islam fes, faalaaka diina, la yusalla alayhi. Sabu eɗen anndi ko Allah daali ka Qur'an, "Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan." Jarama. Hoore naafiqi, mo faalaaka diina, faalaaka jokkuɗo Nelaaɗo, sirkay. On julɗo moƴƴa juulugol. Naam. Wata juulu. Jarama. Yimɓe watta yilde en. Jarama. On faami? Juulugol e paykoy, yani si jibbinaama gila ka lebbi 5, ɗum ɗon fof lootete, haa gayne fewne, juule. On jarama. Ella o alaa. On jarama. On faami? Are ɗum ɗon fof ella alaa e muɗum. On faami? Si o tigi woni o ɗowti fure on, yo watta yiili. Wonaa yo jooɗo ka hoore qabru. Nulaaɗo maaki jooɗagol e hoore leggal yiite no ɓurani jooɗagol ka hoore qabru. No woni, Ustaz. O yiyay woɓɓe ɓen si ɗum a nafta ɗum, "Toole, toole, jooɗe." Ko ɗum ɓe innata. Ma woɓɓe ɓen, haalaaji, haala mum kan lawtike wo seeh. Madi julde ka nder berɗe. Allahu akbar. Ko ɗo campata. Ma wowla haalaaji alaa e miijitaade. Hay salminta berɗe ɗe. "Assalamu aleykum, daraga muminin." Haaju maɓɓe alaa e ɗum. Haray ko haalaaji tun. No yurmi. Ma he ɓanneɗa, ma he adde huɗo, ma adde e ɓeyde. Mo kala no fewja. Mo bee no fewja, no wowla tun. Hay goɗɗo woni e waajaade ton, ɓe heɗitotaako. Ɓe haajaaka. Ko madrasa ɓe woni e waajaade. La ilaha illallah. Allah. Taw ko on no watten sen naadaali ɓe ɓiɓɓe men madrasa, ɓe annda l'islam. No hulɓini. Ɓe annda Qur'aana, ɓe jannga. Haray marsalu. Ndaare ko ɓe woni en e foolude. Ndaare no accitirɗen fayɓe meɗen. No yurmi. Naadugol lekkolji ɗin wo jooni ko français e anglais. Arabu alaa ton. Allahu akbar. Sa janngi arabu a faama e l'islam. Allahu akbar. Ɗum ko interdit jooni. No hulɓini. Franco arabe nun jannetaake. Fayɓe wonaa e janne e arabe on. E junngo woɓɓe goo. Jooni ko si tawi ka conseil ma ɗum hara ɗum ɗon ɓe namooɓe paykoy koy a jannun koy to. Kono ɗa on no. No hulɓini. No hulɓini. No hulɓini haa. Ɓe anndaa fii Nelaaɗo, ɓe anndaa no juulirte. Ko ɓe anndi o ko équipe uji porto ɓe no wowlirte. Ɗum ɗon tun ɓe wolta ɗum tun. Yimɓe watta yiili e muɗum. On faami? Haray ko yimɓe watta yiili. Si tawi o tigi ari ka qabru, ko yo o wonu ɗon haa fure on surre. Qabru on non, ko honɗum ɓuri moƴƴude e mum? Ko laadi ka, ko asugol ni nani? Enen eɗen sikkude o laadi ko aaden karamokoojo tun asante laadi. Hay paykun no asane laadi. Inchallah. Nulaaɗo maaki, e ko lahdi on ɓuri. Lahdi on woni, ɓe maaki, wal lahdu afdalu. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki hadiise selluɗo, "Al lahdu lana wa shaqqu li ghayrina." Asirgol ni nani ngol ɗum ɗo wonaa menen. Ko jikku katoliki. Asa tun o ukka. Al yahudi an nasara. Amma laadi on, ɗum ɗon woni qabru amen on. Ko waɗi waɗiren non. Inchallah. Ko non woni. Hay si tawi woni, so wonaa hara ko pete. Si ko pete, ina yammina wallingol. Ƴetta kaaƴe kota. Ma waɗa leɗɗe, ɗum ɗon fof wonaa huunde si ko pete. On faami? Kono noon si tawi woni Wona, woti waɗu laabi. Ɓe ombita qabru on. Qadru shibrin. Wano e cuɓal. On faami? Hara ɓe nangaali ɗon e winndugol kaydiiji. Waɗa ton. Ma ɗaɓɓa urtulle. Ma ɗaɓɓa siman sooda maha qaburuuji ɗin. Ndaare qaburuuji ko maha. Sa ɗum noon no wattaake few. Ndaare julɓe, ndaari julɓe, ndaari sa e Faysal ɗo. No yurmi haa feƴƴiti wa. Ndaare qaburuuje ko waɗa kaarooje maha. No yurmi. Ɗo ŋa to woɓɓe ɓen hay cuurum waɗanay ɗum waɗat. E ɗuman noon fof. No hulɓini, wano Faysal ton ɓe waɗay, Oustaz, wano nokkeeli buy kadi e honno e nder leydi men ndin ga, ɓe darnanay on tigi suudu. Ndaari, no hulɓini haa feƴƴiti. Ndaare ko woni Tuuba. Ndaare ko woni e nokkeeli men. Ndaare ko woni Kubiya ka amen to. A suusata wolde. Allahu akbar. Ɓe innay on ko madrasaajo rente o ni en. Wona ya wowlu gonga. Allahu akbar. Jooni noon si yimɓe ɓe wolonaka ɗum ɗo, na problème. Arale kadi sa yiɗi on tigi haa a waɗi mo kanko tun, a waɗoyaali mo ka jamaa ɗuuɗuɓe ɓen surra ton. Ko honno jamaa ɗuuɗuɓe ɓe waawata mo du'orande nde ɓe yehi wattingol goɗɗo o? Allahu akbar. Aray o alaa heɓude ɗum ɗon. Aray o alaa heɓude. Aray a fannii mo. Aray a fannii mo. Ɗi moƴƴereeji ɗon a fannii kadi jamaa on ɗin baraaji ɗon. Naam. Naam, Oustaz. Awa si fure on no wallineede ka qaburu. Naam. Ko koyɗe ɗen naadirte tawo. Naam. On tuma noon si sala on lelne. Naam. Fewndo ñaamo. Naam. Fewtirin ɗo fof tigi fewtinire qibla ko ɗum ɓuri. Inchallah. O tigi wiya bismillahi wa ala millati rasulillah. Naam. On faami? Ko ɗum ɗon fure on wallinirte. Naam. O tigi, e si tawi ko suddiiɗo, ɗuma on fonte dow, hara yimɓe ɓe yi'aali mo, haa walline. E Oustaz. Ko ɗum ɗon ɓuri accitirgol ni na ni. Ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haray noon ɗum ɗo hannde hiɗen reeni o ko wiyetee haddul bashar, hippugol ɗee ɗo gite. Hiɗen yamira ɗum ɗo on tigi wuuri wo, o maayi wo, hippu gite ma e ɓee ɗo sonnaaɓe. Jooni noon o yi'ay nden wudere no fonte haa gasa, Oustaz. Woɓɓe goo ɓen fontanaaɓe fii wata ɓe ndaaru, tawata kadi ko ɓe yurno jooni ka ley suddaare. Ta ko ɓe yurno. E hino, oo ɗo o yehi ka yahata ton, wata ar ka oo ɗo yahata ka yahata ton, ronka moƴƴinde yaadu ma ndun an. Allahu akbar. Ɗum no hulɓini. No hulɓini, Oustaz. Wallahi ko ni yimɓe woni e gerdirde. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe maaki. Naam. Wo so waɗay maande un lekkun. A kono wata on waɗu hay e huunde ma winda. Naam. Innde makko. Naam. Maandina. Naam. Ɓe maaki, "Iza amartukum bi amrin, Naam. fa'tu bihi mastata'tum." Alhamdulillah. Si tawi mi yamiri on, arde yeru mo on no mi yamiriri noon. Naam. Haray ko ɗum Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. e ɓe maaki yimɓe watta yiili. Inchallah. Jooni si tawi woni leer on ɓay woɗɗa ha. Naam, jooni. Waawi en landanaade. Ko no woniri, Oustaz, haray téléphone on no ɗo ko 622 83 46 46. Haray ko tooli moɗon ka Radio City FM immorde Koloma. E maakuuji ɓee ɗo karamokooɓe meɗen, Oustaz Mouhamadoul Amine, haray tigi tigi on, e banndiraaɓe men ɓen no ɗo, honno ɗum ko nana. Haray tigi tigi on, en weltanike ɓe kamɓe kadi, on weltanaama, on jarnaama. Haray ɗo waawi noddude, haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, hiɗo waawi noddude, lannditoɗon, hiɗo waawi noddude, wallitoɗon, hiɗo waawi noddude, faamondireɗon, hiɗo waawi noddude, humpondireɗon. Haray ko tooli moɗon, hiɗo weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray Oustaz hannde o waɗani en ɗo mawdu labaaɗo, o ɗo no haana faameede. Kala kañum kadi mo tawata o ɗo e sapima o faamaali mo, yo yahu ka Facebook makko, o yaha ka Laawol Kisal, o siiva o ɗo mawdu, o partage o ɗo mawdu, o siivine kadi yimɓe ɓen o ɗo mawdu. Haray o ɗo tigi tigi on ɗo, hay si tawi do on tigi ɓeyditori ɗum ɗo ka fii affaire alhaali fureeji, haray tigi tigi on ɗo o tippi e goonga, o tippi e ko moƴƴi. Haray meɗen wi'a on ko ɗon no tooli moɗon, haray meɗen habbi ko noddoton kon. Haray tigi tigi on leer men on non ɓattike yonugol, haray toujours hiɗen jonnitude Oustaz en maako on ɓe ɓeydana inchallah. Naam. Naam, Oustaz. E ko ni woniri, Cheikh. Naam. Haray telemma e fii o fure. Naam. Ko yimɓe ɓe watta yiili. Inchallah. Haray fure on ko suuɗetee ɗum. Naam. Fewtinire ka suudu Kaaba. Naam. Nelaaɗo maakiri on, "Kaaba, Naam. qiblatukum, Naam. ahya'an wa amwatan." Allahu akbar. Wurɗo mayɗo, Kaaba on ko qibla mon on. Naam. On faami? Haray ko ni woniri. Naam. E telemma ka fure. On jaaraama. Yimɓe watta yiili e ɗi piiji. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗon woni ko nafata en. Inchallah. Haray ko ɗum moƴƴani en. Inchallah. Ko ɗum haray. Jooni noon si tawi woni a hawri ka surrugol. On faami? O tigi o nokki ka leydi. Naam. O janngi aaya Qur'aana o ka suuratu Tahe. Naam. Minha khalaqnakum. Naam. O liɓi ka fewndo hoore. Naam. O ari ka hakkunde. Naam. Wa fiha nu'idukum, o liɓi ɗon seeɗa. Naam. O ari kadi ka fewndo ley, o wi'i, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Naam. Ɗum ɗon kadi no selli ken. Inchallah. Ɗum ɗon kadi no yamira. Inchallah. Si a wowli ɗum ɗo, wona huunde non. Inchallah. An faami? Inchallah. Haray ɗum ɗon, ko ɗum yamirɗen ɓe haray. Jaaraama. Yo ɓe waɗu nder ton. Inchallah. Est-ce que on faami? Naam. Yoti watta yiili. Inchallah. Wata o waɗu ko Nulaaɗo waɗaali nder ton. Naam. Nulaaɗo maaki, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun." Naam, no woni. Mo golli gollal hara wonaa ko men yamri kon, ɗum ko bugetee ɗum pottine to, naam, tawetaake. Inchallah. Hiɗen waɗa piiji hulɓiniiɗi. E ɗon non, Ustaas, nde o ɗo gayna surreede non. Ɗon non maakane en ko duwa waɗeede kon tigi. Ɗon wonɗen e arde. Amma ko duwa ka waɗeede kon kan, e ko wona e waɗeede kan, si en naati e ɗum ɗo, ŋaa ko neeɓa ɗo en waawata gaynude. Awa, Ustaas. Naam. Ɗo, si tawi woni fure on gasi. Naam. Nulaaɗo ko maaki, "Istaghfiru li akhikum." Naam. "Was'alu lahu tathbit, fa innahu al-ana yus'al." Allahu akbar. Ko ɗum Nulaaɗo maaki. Inchallah. Ɗaɓɓirane mayɗo on hafranal. Naam. Toroɗon, torano mo Allah, yo Allah tabintin lande ɗen, sabu mo o landete jooni. Naam. Wona waɗangol mo Wona innugol, awa waɗen fidaawu. Allahu akbar. Ayatal Kursi, la Fatiha, gulu wallahu la 10 ni ni. Ko honto ɗum windi? Allahu akbar. Ko deftere honde taw? Ko haa hannde ko hombo yi'i ka nden deftere ka ɗum windi? Allahu akbar. Sina no jokka tun? No jokka tun. Allah. Yokkata ko windi. Ko du'anagol mo ɗon du'a moƴƴo. Naam. Yo Allah yaafo mo, Allah tabinti lande ɗen. Naam. On faami? Naam. Ko ɗum ɗon o tigi watta. Naam. Heɗiiɓe ɓe wi'a amin. Naam. On faami? Yo o tigi anndu. Naam. Haray ɗon on woni timmoode, ko ɗon woni timmoode makko. Naam. Amma Seex, Naam. Sadakaaji ɗi. Allahu akbar. As-sadaqatu la tusra'u anil mayyiti hinal mawti. Allahu akbar. Sadaka on, tuma o tigi maayi, ƴettugol jawle makko ɗen, hirsa waɗa sadaka, ɗum a windaaki, alaa e kaye. Jama on accu ɗum. Ɗum jam, ɗum windaaki e deftere. Jama on terto ɗum, moodi ɗum ɗo naa ko. Wal ibada tawqifiyya. Naam. Dewal ngal koko waɗa winda, wona ya waɗu ko faalɗa. Ɓayna an yoɓata baraji ɗin. Ali ibn Abi Talib o wi'i, Naam. Si tawino diina kam mo bee ko faala waɗayno. Naam. Min ko Nulaaɗo inno mi masku koɗɗen dow. Naam. Ko ley mi maskayno, puisque ko ley woni e yaabude, ko ley tuuni. Ko ley tuuni. Kono ɓay ko dow yamira. Diina na feere. Diina wona feere. Diina ko yamiroore. Ko yamiroore, ko dow mi maskirta. On jaaraama, Ustaz. On faami? Yo yimɓe ɓe ngaccu innugol. Defay, ndaaray ko addi kon defana yimɓe ɓen ɓe ñaama. Naam. Ɓe ɗumanno ɗum ɗon. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wala, wona ɗum ɓe waɗi. Naam. On faami? On jaaraama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓay oɗo feƴƴini. On faami? Naam. Suddiiɗo wurin arno tawta ka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. O wi'i, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o yumma makko feƴƴini ene. Yo o anniyo o waɗana ɓe sadaka. Nulaaɗo maaki, si ko an jeyi anniyo waɗa sadaka. Naam. On hari wurin ɓe surraka. Naam. O anni kanko o waɗi hoore makko. Naam. Yalla wala sa anni ka waɗi. Inchallah. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamɓe ko ɓe innuno, e defane yimɓe Ja'fara ɓen, ariiɓe mayde. Wona jawle Ja'fara ɗen, yo ƴette ɓe defane. Allahu akbar. Ko yimɓe ɓen defata nelda. Allahu akbar, inchallah. Enen ɗo, ko si tawi woni mayde waɗi. Naam. Awa, fof yahay. No yurmi. He, ga on to geɓal amen, a tawa woɓɓe no asa gaburu on. No inna kono, he, geɓal asoɓe no toon. Allahu akbar. Tew ko amen ko ma ñaamete ko amen ko yo waalo ɗon kisa. Allahu akbar. A nani ko ɗum ɓe innata. Allahu akbar. A nani? E ɗum yo yimɓe ɓe watta yiide. Jaaraama. Ko ɗum yimɓe no haana waajeede. Naam. Hay ka qabru hiɓe haana anndintineede. No woniri, Ustaz. Ɓe rentine yiite, ɓe anndintine aljanna. No woniri. Ɓe hebilo. On jaaraama, on jaaraama, Ustaz. Ko ɗum ɗon ɓuri, Ustaz. On jaaraama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɓe, no ɓe waɗiri non. Naam. Ɓe yamiri en ko en warri non. Inchallah. Si tawi en woopi ɗum ɗo, haray hulɓinike. No woniri, Ustaz. On faami? E julɗo, si o maayi, yo juule ka kaburuuji julɓe ɓen. Naam. Wata berɗe acce ɗo fure ronde naɓe. Naam. Windaaki. Inchallah. Jaaraama, albarka. Ndin kon ko woni e yaarde ɗen jawle ɗon fof si ittaama, wooday ko ɗe gollirani Lislaam. Fe moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. E ɗi sadakaaji kadi, balɗe 7, balɗe 40. Sadakaaji balɗe awqat, waɗa waktuuji ɗi. On faami? Ɓe inni fure on wala yajuzu naqluhu, dagotako ittugol fure naɓa. Naam, naam, naam. Wo non hay si tawi woni o wasiyike bi naqlihi. Ɓe wasiyino, hay si ɓe wasiyike. On faami? Naam. Wona wasiyeji ɗin fow Naam. jokkete. Wasiyeji goo non mais jokke. Naam. Wona wasiye kala ko wasiya ko jokkete. Naam. Si ko wasiye bonɗo jokketaake. Naam. On faami? On jaaraama. Ɗum ɗon o. On jaaraama fota, fa idha mata fi baladin muslimin fa yudfanu fihi. Walhamdulillah. On jaaraama. Ko ɗon o surrete. On jaaraama fota albarka, haray on weltanaama Oustaz. Haray leer men on ɓattike yonugol. Naam. Haray ɗo tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama fota Oustaz. Haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo. Naam. Jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Naam. Numéro on ko 628 08 87 07 e 664 433 06 56. Haray mi watti maako on e sooke mon, jonnon ɓe adresse on, waɗanon en du'aawu, inchallah. No maakirɗon non, min ko Mouhamadul Aminu Ibnu Abdul Aziz Ba, Naam. jibinaaɗo Kaytunte Ba ko Biya Laɓe, Inchallah. Kulliyatu Da'wa Usuluddin, Inchallah. Jamiatul Islamiyya Al Madinatu Munawwar, Inchallah. Da'i min addu'at ɗo wonɗo e kañum e imamu ɓen, Naam. wonɓe gollude. Naam. On faami? Ka saare ɗo, wonɓe gollande diina kan. Inchallah. Aray toujours numéro téléphone an on, Naam. mi anndintinay on, Naam. e ko 622 21 11 98. On jaaraama. Aray ko ɗum fewndo woni e numéro an on. Inchallah. No woodi toon arriva, kono ko oɗo ɓuri e mustar lollude. On jaaraama. Aray ko ɗum ɗon e Cheikh. Inchallah. Aray toujours ko City FM 88.1. Ko ɗo koloma ɗo. Naam. Ko ɗo wonno wadde yewtere nden. Inchallah. Aray journaliste jo men wonnoɗo wadde e je yewtere nden. Ko Nana Sako, inchallah. Inchallah. Nana kañum wonno e wadde no waawi faamondirde yewtere nde. Ɓe jaaraama, ɓe jaaraama, Cheikh Mouhamadou Julde Baña. Inchallah. Haray en torki Allah. E yo Allah lanɗo gooto on waɗu barke e meɗen, waɗu barke e heɗiiɓe ɓen. Amin, amin. En torki Allah, yo Allah lanɗo gooto on waɗu barke e hooreejo radio e jon radio on fof e gollooɓe nga. Amin. Okkoray no waɗen aduna e laakhara, yo Allah sembinir en l'islam. Amin. Yeɗida en aljanna, en torki Allah heɗiiɓe ɓen fof ɓe wonɓe ka yaasi. Amin. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Amin. Yo Allah waɗu barke e maɓɓe. En torki Allah, yo Allah lanɗo gooto on fewnu zurriyaaji men ɗin. Amin. Zurriya l'islam, okkoray no waɗen en fof aduna e laakhara. Amin. Yo Allah okku en jawdi nafay nden aduna e laakhara, gandal nafay ngal en aduna e laakhara. Amin. Yeɗa en jannatul firdaus. Amin. Inchallahu, si Allah jaɓi. Inchallah. Haray juma aroore nde. Inchallah. Kadi si Allah jaɓiri sabulaaɗo no gasa yewta en fii zakka on, si Allah jaɓi. Inchallah. En tori Allah, yo Allah lanɗo gooto yoɓu fof ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin. En leydi ndi. Amin. Jaabina duwawji ɗin fof. Amin, amin. Sellina nawnoɓe ɓen. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin, amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.